wallahi sarim so ke na ki le nyema di kama wewe ni karagwa bali na yao demo de mene ndege kasi mtimi na mbuti ni ngana lumaye panika ya hapo lamba kwa note kiji dara mi utigwa awa chala je boko no dima merci ba mande waradi mi no dima mi no kimi mo pala fiki wari na modo wari orno muka arno modo fala yidu gol makko ni makko mi aja ngalai dungud andi ang anda ko nangu makko ang hatter tuda bama ang ko dari ter tuda ang ko maler fal nam ka ko fala bonu gogolle makko ono ko yari to pamina do yidi on tigita ko bon nangol on tigi ko mimi ne mo goy na bon nangol mimi ne bi ala ngol mo goy ang ay moy ma tunta mo ka ko yo tertuma billahi ne bi mi ala ngol mo mais misikino kango tio yemi ore makko no resto mbesa ila ngandi tagado minga ipeki la parfum mo ila ngande ko parfum mo isko parfum bondo uri ne grande nyaaw mo no na pidung ang anne siki sa encourage ta ko di courage mo min la video no tertomo andi no sim walla tamo parce que gom malere wonda walla mundu walla ro dum walla ko ko mi do metti de sabna tala meda bonandu bunde golla mende ngon ko ele manjongo mene woni yangudo nyande fini do ara do mimina ala yilo mi yeta ko nyande ko problem ko o ya ala ka mon to bay ma de ko ni makala ko ma naagi no mi ari landa go excuse mi fala me yidi parce que ni nyame yida numéro makko ala tertomo mi ari landa go jeje na ila mawa jejeta tertomo quoi aw soare en mi dutti mo dona wala minne da wali bawo wonna la yi essence fi quoi depuis me yidi ma so njabwa marché ala wadde yidi maler dum ne ko oh merci na mo merci awlam golan talang ko mi da dum ko désolé hara sentina abutu kambe on do hande mawdo mako mawdo am fiji gonto mimi watama kondande parce que fi on anga wadi ko wawda ko jettugol na baka ma mais mo ma be nganda ko na kunde men yanda hono yidirden fiji gonto mo mi watama kondan go min kadi ko mi watama ende côté ko yawda ko kame yeta da gore janson kamma je suis vraiment désolé yafo min kad nami non mais ça c'est rien nami donc affecta la min ko ba be ngande ko ne ma ko beradi ma mais ça m'a chauffé en fait mais min kad mi ala faire ko mo be men non mo be men non dum don en wawata yeddugo mo men min seulement ngoda ko gore jam do kamata ku de dans les conditions normales wandi o ma panima mettumo ko babe nga wadu mako ara mettumo no mimi wa nan dum ko babe mako wadila ma piji gondo dum ko hakkune men gawon mimi alna dan ko ta andi do ay goddo wara setina dum katta hade ya hanan mi yewta dum me famo ray la joni min do ko amedi piji gonto mi wata fikita gol makko tu as vu ande ko alla wolindire nago piji go ça fait ko jinna welde tan hande ko waltudo alam mi anda mi kadi ko mi waltuto ma pigo si wadi naade settinge mijo han onti ko bandijo ma ko pijo naki kono andi bay min ko min to be mari biddo kala mo dum mi harabe huli si be anda surtout fi on tigi harabe mapi han ella la do wadi mais quand même na fi si berne mabbe nen kan no bon non mi jabal go men disita mi jabal tu as bien mi jabal men disita fe joni mi yom yotta do e artu il y a pas de problème are do min do frontière la après menani nodde il y a pas de problème are ko do merci
Mimi. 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 I want to do the gas too. Can't you make it? Hold worry. I'm kick off. Mimi. Nah. Nah. Ko wa fuɗɗi kendo so. I'm not me. To mi jaɓi tepi jombe de rena nde. Na hanki na hande no. Ɗo wowi hattade ɗo goɗɗum. Ɗa wowi hattade ɗo goɗɗum. No. Konto mi wowi wadde mbuɗi. Kaka tirwaru e ɗo wono wadde mbuɗi. Hay hanki hay mbuɗi ɗo. Udditinda. Sikku somi ƴetta e mbuɗi ɗo mi wolante minnama mi ƴetti ko mi accuno on ɗo ka. On sotti ka. Mi inni mi sikku somi ƴetti mbuɗi ɗi mi wallini ka suudu ga mi wolante ka. Mi ndaari ka sak mi ndaari ka bife ɗo ɗum nder ɗo fof ala ka mi ndaarade on to mbuɗi ɗi mi wanno ɗo. Acce fiyal hanan. Biya waɗi sama kalaji. Mbuɗi ɗo ɗo ay nokkuɗi ya. Mi yiɗo mbuɗi hanki. Awa walla mi hende o mbuɗɗi mi yaha walla mbayɗi toon. Ko ɗo mi hi on to hanki. ɓiɗɗo ma won on to kadi. Kadi mi sikkitumo ka école. Ok koye njelo wonɗo. Koye tato woni ga. Anne ɓiɗɗo ma on wolanela on to mbuɗɗi woni par ce que ɗum ɗo wowa jinna wiyangi ko ɗum ɗo woni susta ƴettanede han hande o landaki lan ɗo goɗɗum mi ronki o waɗande donc si mi wallini on besoinike mum noddelan téléphone si mi ala ka suudu ɗo anne ɓiɗɗo ma on daare tout possible mi hetta mbuɗɗin ɗo e Kono goɗɗo wono wallina yeggita. mi on to mi yejjita ɗum on to mi yejjita kam mari ɗon mi wonnima goy awa mi wonani on ɗo wonni on min mi yiɗo hanki mbuɗi. Mi yiɗo mbuɗi mi fala ƴettugol ɗi mi marata. Kono ɗo de ɓayi hakkille am. Si.